bimana khanqa wato de dande ha yonki bande wurtodo be yonki to do fode daga kosde derrabe isaaji masalaji andaadi amodi be yonki kosde umminirte kosde artata soygo yonki de yonki man don wurto do wurto yala koppi wurto dawde ha salo wara redu wurto yotto ha bibere do yonki yonki man daro ha don ki jobata sottugo ha don malaiken kabata be maki kati do wakati de dere haki wurto man jomirawo nokkure man wolwani wa jaa sakratul maut bil haqq de dere mallabo wi kande bimana wakati man bi adama man ha wakati nafsu mako man yotto ha bibere do wakati man woni ngar wadi nafsa nana o don horhorta wakati horhorta man ko wi o tuubi ko wi hokki sadaka jomirawo cede do jabata hokki do ma wakati dun gila hudaye be magel bitali wakati man wala ko jabete wakati ngi Allah cindo sifnere en do magel bawo man Allah cindo mayde to wadi kam bawo man ko mo fotta be kugal mum Allah sendi jiyabe man gebe didi wodo mabbe tan mi yidugo be yite be tan mi yangitere go yite o sifi be ragare man o holli ko be jangitirte man do taabe numayo wobbe artima ha maaji wan kay bata plus la be do cakkina ngedo ho ani ragare man ngi hedito ngi wi'a wodi fere fahinna hal min mazid bimaana ko wonno dalgal kam yabbibe yite kam fu nasti amma nge saftai wodi bes darina be mbi jomirawo cendo waɗa tambankowal muɗum dow maage nge wiya qat ɓe mbi nge ñobbo nge to nge ñobbake man ɗo woni kanke kam nge haaɗi ha nastoɓe nge darake jotta kam se tammi ɓe wurtinego ɓe tawhidi lamga nder maake ɓawo man Allah cendo huccete ha yimɓe aljanna ɓen bo Allah cendo sifaniɓe aljanna o wi ka ɓaddinanamaɓe o wolwaniɓe ɗum yimɓe tuboɓe gartanamo ɓawo man o wi ɗo ɗum risqu o risqueɓe ɓeno ɗum weldi ko kiɓe ɗo fo o wi o tambi ɓesdangoɓe waladayna mazid woday woni her amin ɓesdari man aya garka suratu yunus kanka woni ɓesdari man lilladina ahsanu lhusna wa ziyada be aya mbika wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira bimana largo yeso jawmirawo ceniɗo ha sare aljanna ɗum ñalade jum'are derɗiraɓe jawmirawo ceniɗo kala jum'are fo ɓiɓe aljanna o wangganaɗo hutba man to Allah ceniɗo muyen tanmi hutbugo dow maka yimɓe curɗinano aljanna wa ino yimɓe tanmi wondugo ɓe Allah ceniɗo nder aljanna jawmirawo ceniɗo jande jum'are pat yimɓe moftoto kawta ba jumi irata nin noon man o wara o wangana yimɓe yewtidaɓe ɓiɓɓe adama hadise hol man juutgol derɗiraɓe ammata Allah ceniɗo waɗigol tammi kangol man bo ñalde wonde en tammi yalgolngol idan ɗo man ko tammi ɓesdangoɓe kamɓe ɓiɓɓe aljanna man ɓawa man suromen ngol lori kadi ha ngol rammitina ko sali e magol fo ngol lori ngol wi ɗuuɗi guide calinoɗe pewnunoɗe annabo en muɗum ɓawa man jawmirawo ceniɗo waɗi ha halkaɓe ɓe ɗaɓɓiteɓe doggira woodi hisrude na Allah ceniɗo wala hisrude idan gourayshinko en ɓarante ha ɗon onon bon tamma kisgo toon pewni Allah ceniɗo kam ɓawa man Allah ceniɗo lori ha fuɗɗam surawol lorti wolwani asaman ji be lesdi o wolwani ɗum ha to sifaji majum ɓe ko won dow majum asama ɓe lesdi man o lortiha ɗo mi taggi ɗum fuwajum nder ñalɗe jeego amma waɗa tore memiyam dow majum mi somay gam ko waɗi yahuda en mbino Allah ceniɗo taggi ñalɗe jeego o siwti jeeɗiɗaɓre woni asawe kayre ka o siwti o taggay ko ɗume Allah ceniɗo fewniɓe ɓe wolwugo aya kaɗo man ɓawan Allah ceniɗo lorani annabijo makko sallallah sallam ɓe caɗele ɗe yidata ɓe maɓɓe man la chakka ɓiɓɓe adama ta ɗo wolwa gonga yimɓe ɗon ga ɓe wakkati feere ma yawima nafsu ma sukloro ɓe yimɓe jaɓantama gonga Allah ceniɗo wi fasbir ala ma yaqulun muydo koɓe mbiyata yimɓe bolwan amma ta kanka koɓe bolwata ɗo sukle acca ɗowanago jawma fasbir ala ma yaqulun ɓornotiri ɓe gettuki jawma ɓe cubkinimo yeeso murkinage ɓe ɓawo julki idan ɓi dewowo e unotoɗo lawol annabijo sallah sallam koye ɓi annabijo man heɓanmo ko wasla annabijo man kanko man bo o wasete bimana tata o totta o acca rewgo Allah ceniɗo gam wiwi yimɓe idan aya man ka lorti fahin ka huccaniɓe na ɓe mbinoɓe jummitintake surol wari ha timmitine wi annabijo heɗita accuɓe tammi wargo ñalade ɓe danta ewnotoɗo ewno ñalade man ɓe tammi wurtinego e gabrije mabɓe jawmirawo ceniɗo wi dhalika hasrun alayna yasir moftugo ɓe umminaɓe gabrije e gara ɓe daro yeeso am je ɓe mbi watta ɗo hunde hoynde haam wala no foti sam idan wurtago je surol man wino ha to no funnata funngoji go ha ɗo bo wino yimɓe bo tanmi wurtorago ɗum saɗa e ha mako idan o lottori ragare man ragare aya ha surol man o wi annabijo sallah sallam kanko jawmirawo ceniɗo o wi annabijo wasoro qur'anure on kulanɗo fadakkir bil qur'ani man yahafu waid wasora ɓe qur'anure ndeɗo on kulanɗo wato kaltol am wurtinama nder man ɓe kulata kaltol kam kamɓe gasortake ndenan la ɓe wasorteɓe nde ko waɗi aya man tongguiri ɗum be man yahafu waid gam kamɓe woni naftortoɓe ɓe ko nanata man luttuɓe bo nanan noon amma nafuda waɗa ɗum ba épisode jigo hande bo épisode yel wayniel wurtake ɗum ɓe bolwi amma yiyata ɗuma kugal mako to hakkillay noon gonɗen man ɗum ɓuuray yimɓe nananin noon amma ha gasdeno qur'an kam waɗa idan aya man kam nde go deydey man surol man timmiray en wasora be qur'anu man yahafu on kulanɗo wa idi kaltol am idan
mo nanan do naftoro be ko dani man kanyum on woni gazdin tore be qur'an luttoro bo wazore be mare ngam hujja daro do hore mudum yawmal qiyamah lawe manan noro gonga ahuway to kadi en toro jawmirawo cenido yella o wad en der wolwobe na wolwobe ko buri wadgo kongol tokko bon ko buri le wadgo der magol jawmirawo cenido torto na joginan lesdi meden jam e oren en ko lati fitinaji banguli be birnidi to wodi titi be latube hallube bo jawmirawo cenido hedan en hakkunde mabbe be hakkunde meden be mabbe en gala dabareji kewoji en derirabe ndena daga Allah ni toro Allah ci do jippinan en ndena mudum Allah o ren en en dokkiti mo nafsuji meden en kalfitina kemo kalfitini do Allah bo holake to o koli do Allah ci do goddo ni non ma mardo ma to halfitake dum hunde ma sigake a jotata en kalfitino nafsuji meden Allah en maro holare be Allah en kalfitina kemo ko e meden Allah o ren en bawo man en gado sababuji di dede lati di Allah ci do umri bi adama wada ha kala gedam fu annabi jo feran makka kucha madina o ferdai nange o ferdi jemma cheyir Allah cheyir don yiamo o ferdan nange ban ga bawdo wadi warbe ngari tawi tiggo mako dum yodon ton man o wari o yali be o sali do wadanno o wurto nange dabbiti jemma ha ekitina himbe wargo sababuji o wurti o wadi goddo do tiggo man ekitina himbe sababuji yaha jemma suudo nange ekitingo himbe sababuji wada goddo korowo waddanan mo nyamdu ekitingo himbe sababuji idan ido do ko dum ayna dum supporto ngena men kam sababuji kam to hunde wadi sende wadani sababuji derabe wakati en gonmi man do sababuji ummidi gal jiaji tawdi man aynan di jamu meden bimana ko renata en hajiha securite meden man do don do meden kuwendi derda wala giddo wodi giddo ya ko lahirana wodi taskiro nan en pa en taska kiron enna en taska ko sey do mayde doflake en non biye go en gado non denor non denren ko e men tama en kam na dum masala ka goddo sey to wi'en dum masala enen ben damma enen ban don do meden kepte do dum amma to dum wardi gal jiya tawnga gal jiya jawmu en lesdi be bi en gata ne babe gonoton do hakiro wurta watane go hakiro to kadi